faccude ɗon heɓo ha wakkati ɓernde heɓi ko yiɗi. E hitande feere en rellata toy ka jenten hoore meɗen sai en rella atal. To en jejjita duniyaaru kam yaaji na en itta hammude be wakki jomirawo. Hande en ngalana hanum hollata jango en hepta ngam jomirawo kam maɓɓata fala. Na anda toy geɗal maɗa woni, na anda toy geɗal maɗa jiɓi. keɗite mi mantaymo jamaje fuu e weltimo ballowo kaajowo nandal ma rellaɗo laamiɗo yettama laamiɗo Aboubacar Ousmane Guli jarama. Aboubacar e jawro ɗan malikin Guli o lamminma ɗan malikin Guli teddinma. maruɗo neɗɗaku maruɗo mawninku e enɗaku maruɗo boɗaku. balle mi yettaymo ɗan malikin Guli Aboubacar e jawro a jarama.